ko soynestono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Tamam Badri. Yarın biraz mı? Hey kalk değil. Marumuz de. Yarın. Kadi. Yarın. Ha? Zaman velani yo. Zaman velani. Zaman somyetina. Yarın ne? Ahorani hor sukuyum ben. Arwa. Abi sabu ahorani sukuyum ben prando bolupu. Ha? Koning mu? Zaman velani yo. Koma venne. Anadan di zaman berde mo wela. Zaman velani koma venne. Bi meradan di zaman berde mo wela dum ko jimbi. Ha ko odo. Holmonan dani yimudu. Arwasi e odo mayram si kam CCB ko jimol CCB. Allah dum si. Arwasi e maram mayram si. CCB jiman hado. Zaman velani yo. Joni zaman weli welani yar. An kam bi janan dum mbiya ha welde yo zaman welani koma welne ha safa sukara wara jumri zaman welani yo kaw zaman welani koma welne wade Assalamu alaikum. ko An yar kon problème won problème bi janan dum gadduda. Ada rewe bi janan do fiye dum tan ada galnyo dum a horme da yir neddo no bufta. Tab mawdo kilifa mbiya bufta ko buftaram ko ko. Min mi buftani mo buftugol mayde de. Mi buftani mo buftugol mayde de min bi mon ko yo est ce que mo arande ne min goni wuroto mi wino mi est ce que mo wawi lorde zina mo est ce que mo wawi lorde janaba o wi kam kanko o wawi lorde kala o wi o wawa kala momi fof no yarata ni gile nden ha joni kala namno mo est ce que mo wawi o wi o wawa hande no mi mon yo ar mi nawma e taron de mi lotamo mi lotimo wasara o faama comme ça non o wonta yejjidde no lotirde sabu mojjani non mbimomi ko sobe mojjani zina mojjani Yarana juula ha a horata a sakkota ka muddata mbiya lot neddo janaba. Est ce que ana do way lot janaba? Hey Lot holam no janaba lotirte. No janaba lotirte. ayi sa jetti satalaw do wuddi do purata sa fuddimo do wuddi mo ma do lawja ha laabo sa pari ara do e bangue to sikundu woni do après lawja do parce que do il faut bara lokata do ay do lokata ga kari lawja bagasuji ma sa lawji bagasuji après ndirda cagal lawja do rema do teloda ha koppi ma sa pari lawjata salligina sa lawji juude ma après ngufjoda lawjoda koyde ma lawjoda juude ma lawjoda heewi a jibondiri après ana wawa lotade janaba mbiya lotde moɗo wawi sa loti koyde ma de sa loti mo juude ma wona loda ko koyde ma après paada ko yesso ma après guite ma après lawja noon mbimomi yo wawa aɗa mi kalantuma anani lotirte force tan ko maayi caggal wiyata ala ittu anani o ko guurɗo ene ƴoƴi ene andi lotgal mum o joƴande hoto lottumo ɗo tan ko lottan neɗɗo an lot hoorema ana wawa lotade mbiya lotam haalani joni mi haalani no ko kalɗa ko fof ala hen ko moƴƴi
mbimami tan ko yaw ɓi janan hoto lottumo ɗum wona ko debbam kadi dokka yimɓe jaam yimɓe goni koye korka yimɓe mbawa ñande foof tan wona ko debbam tel duho jamma ñalom suba kay kiri ɗum ɓurti jar wona ko debbam legal ngal heewi berwi yurmo yimɓeɓe han sa yurmaki kam a hersani yimɓe hoɓɓe galle ɓe kersa hoddi mbatanda koddigal ko goɗɗum ko hurum wonɗo anani galle baɗɗo gonɗo ɗo eɓe mbaɗa birwi an jamma foof ñalawma somi andi noon ni mi yahata galle Moussa Diallo allah ne wawi jaaha galle Samba Diallo ko wondi kam wallahi a tampini min ane o ala ɗo Moussa galle makko noon caaroye o wi kam sa jotlima caaroye omo mahi toon étage min somi andi noon mi tellata galle an hay immeuble a heƴata galle ane o hay immeuble on keƴata ɗo jiɗɗo kam somi andi noon law mi tellata koye galle ardoise galle immeuble o payen immeuble o a heƴata toon taw ko galle ardoise o mi heƴani ɗo sabu kala ko ardoise o ne seɓori sabu sa haali watta olen immeuble sa hoɗi toon mbaɗa boɗe eɓe galle o noon kaw galle o woddindirande galle fuuraje bakkeɗeɗe woddindirande ɗum kam sa wawi jondira ɗum galle ma o a heɓani suudu ala a heɓani suudu a heeɓi suudu an debbo ma eyyi elle koye suudu bakke gonnu noon kono a heeɓi suudu elle suudu bakke gonmi toon mbaltade ɗum kam weeɓani e Dakar mi haalanma gara keɓa suudu weeɓani de wona aɗa andi ɗum ko min mbiɗa jogui bandiraɓe de eyyi ko mbawmi wiidema tan ko hara memtuma nani hoto memtu ɓi janan affaire longal hoto addu ɗum ɗo ana wona hoorani a waɗani aɗa wiya e lon ko waɗa hande haalde de ko janggo yo kala ko waɗa hande haalde de ko fuurta yo ko waɗa dahar haalde de ko fuurta yo ko waɗa e bandiraɓe nana dum ko waɗa hande kadi haalde de ko janggo yo Naam. ɗon gonta Ni ayi kam kala ɗon gon? bon mboɗo jogui ma haaju quoi Mbiɗa? min mboɗo jogui ma haaju quoi Eyyi saɗa jogayam haaju ummoye timtem mbiɗa jimtem giwroya lawol min mboɗo sufluma yewtere eyyi mbimi noon ya jimtem giwroya lawol walla noppi maɗi kadi ko cukku on giwren mi lawol holto lawol holto paami hamre mimi ya jimtem holko mbatmi wona mboɗo jogui ma haaju noon mbimami eyyi haalmi nana mboɗo jogui ma haaju mbimi tata wawi iwrede lawol haalmi nana bo haajam woni holɗum bo haaju o ko haaju tiddoyam ko haaju aussi professionnel haaju par ce que probléme am min sinno kala maromo jeeyata omo wiya sinno mboɗo anduno somi wuuri hami yalta hen no wurdata sinno mboɗo anduno so mawɗo no yaare e ɗum ɗon somi wuuri hami yalta hen fawra hen eyyi haalmi nana anin ɓuuri tan ko jajata ko haala noon so ñawi yo nanɓe cellu nofrum maladu furata koye hoore maladu anin ɗum ko pular wi noon ñebbe ko pirdi kadi ko pular wi noon anin neni neɗɗo noon sono riide e rendo neɗɗo noon soɗo riide e rendo wi tar yimɓe fof nana ko an riide e rendo ngo goto kala anda o de ko kaari riiɗi ɗo waɗi tar kono aɗa suyne e nder rendo ɗum aɗa takka yimɓe fof min noon ɗum wona jikkam ɗum wona jikkam min way ay min ko jinmi haalande min joƴƴinani miɗo heɗade discours uji maɗi eyyi ɗum woni ko jinmi yewtude e ma tan haalmi nana eyyi il faut mi haalanma diɗo haaluji ha paama min haalam ka to fayi quoi bon an haala ka foof mi wawa haalde ɗum e kawam par ce que ko kawam enin neɗɗo par ce que ko kawam min noon no kawam resrima ni o ardi tenga galle mon o resma min noon desmi debbam
soutenir ko tagi an bonɗanede ha joni dewgal me kawma hay hunuko ma holko woni hen an mijjitini min ni beyma gar nayma gardani hol jogui ɗum nayi haal mi nana amiri yiide mboɗo jogui nayi ay min ɗo ɗo jooɗimi ɗo somi ummima ɗo joni ɗo ɗo kaldaten ɗo komi johowo madina ala heeri ko wondi ha mali paami ko wondi kam wona aɗa ñor a wondaka Seydou Kane ko gartuɗo komi johowo toon so tawi discours ma o gasta mi yaha haajam min mbiɗo woƴa Seydou Kane min mbeɗa woƴa Seydou Kane kono min mbeɗa woƴa Seydou Kane no foti laaɓi jaami galle makko somi yaari o wi ko o ko kangaɗo diddemo min mbiɗo woƴa Seydou Kane mbiɗo woƴa Seydou Kane min ko waji ɓe mbiyata ko ko jurum nder min mi yiyani jurum nder makko so woni Medina Allah heeri mi anda Allah heeri mi anda Allah heerani mi woƴaka ɗum saabu o meeɗa walludemi o meeɗa rokkudemi bujjoyi sara yaha jeewoyam ɗum ko an andi an Seydou mais min ko wujji kam ko koni dewgalam ngal an Samba Kane hok mi yahani ɗo nelduma an ko neldanma wona gonga Samba meeɗa neldudemi Samba omo selli est ce que Samba omo selli omo wi kes Samba sellani Samba Kane en Seydou Kane en kamɓe fof pottirimi min haajam yo bon hen haal ko haajam yo bon hen min min an taƴi haalam an taƴi kongalam a fota an taƴi kongalam joni komi keɗi ɗo mimi kawam no resirima ni addi tange galle bamma jaabi o resimi o addima ɗo o resi yummum faama hen o resi yummumen o addi ɗumen ɗo e en ɗum fof ko pourtant bamma no wawno wiide ko kanko hurtoy to kono bamma wi ko an ya kurtoyɗa kono holko taki min à partir de aujourd'hui hande hay goto par ce que min komi desde debbam walla jali kangaɗo ɓoyani ko jiɗum a nani komi desde debbam à partir de hande kumtari mi sohlani kumtari moon à partir de aujourd'hui le min debbam yo waɗanam kumtari debbam cohlumi voilà minen de somin dañi ɗum min jetta Allah min wiyanima ya hamdine hen bisimilla oto hamdine hen ko min foti hamdinde hande fuɗɗoto voilà c'est ça les discussions quoi gasi non jinmi ko faama ɗum ɗon mbimi ɗon tan jinmin paama so kawam ari direct haalnanmo par ce que min kawam ɓuranimi wonde gorko komi gorko heedi moye nandede ko nattude galle o voilà so naati galle o voilà nan nofru makko Salla Diaby voilà et puis pamminami o ɓuranimi wonde gorko ete an a ɓurani wonde debbo e si debbam aɗa ɓuurimo dote noon kono min mboɗo andi debbo no wawi ɓurdemo bandu ɓurdemo foof kono debbam no wayini ala debbo baɗo noon min mboɗo hooli hooram mboɗo hooli ko kalanmami ko wallay debbam ɓurma yontede debbam mataw hakkille o timmani ɗum woni probléme debbam kono so taw ko yontede ko jontade joni noon ñamde moon kumtari moon ceŋte kam hen min komin cegotoma an ala ko seŋe ma ni kala caŋɗo yam noon ala fof ko seŋe ma dane mam makko on koye ganda wonɗo ƴaŋoyɗa aɗa wawi molde Allah an Allah ne seedi ko ɗo tan kawma dar guila bunnogas ne safruma ha yetto million ana ɓendani i hol yon goɗɗo ko kaldami sona an joni komi jattororde joni mi jattor so namdi jattade mi jattor so namdi kadi ɓurtide musoraji kadi ayan Allah ne seedi so Allah hanɗinima ha ƴettimami ko nden gandata an ŋaɓaki